Alhamdulillahi Rabbil Alamina, summa salatu wassalamu ala imamil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, ɓaawo en yettude Jalla wa ala, julɗen e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɓen waɗiraaɓe ko yettire, du'ani ɗen ɓe, du'ani ɗen sahaabaaɓe maɓɓe, ɓe nguureeji maɓɓe, e kala ɓen iwtirɓe ɓaawo maɓɓe haa dargal daro, yo Allah on waɗu en e maɓɓe. Ko ɗum woni haray hannde en hewti Suratul Fajiri, en aray fensitugol, ko ɗum woni en senda simoore nden laabi ɗiɗi, biiznillahi ta'ala, fensiten Suratul Fajiri. Haray nde ɗo simoore ko yewtunde en fii peeral wendo ngal, kono enen ka ɗemngal men ko fajiri annduɗen. Jooni sa ari a inni Suratul Fajiri, Arabuɓe wi'i fajiri, an kadi a wi'i fajiri. Haray noon ko tafsir ɗemngal ma wi'uɗa, haray ɗon ko junnugol hakkil. Haray ko wendo ngo wi'ete. Jooma daali, "Wal fajiri," mi woondiri e peeral wendo ngal. Ko ɗum woni, mi woondiri e fajiri on. Ɓay ko ɗum buy anndi fii no faamira tafsir on. Eɗen anndi ɓaawooji ɗin en yewtino kala ko Allahu subhanahu wa ta'ala on ɗuuɗi woondirgol, ko ɗuɗɗini woondorooje makko ɗen fof, ko ko hulɓini woni sappinde bani Adam. Wattan hila rentoɗaa. O inni, "Wa layalin ashri," mi woondiri balɗe 10 arane ɗen ka donkin, ila ñande donkin wi'a go'o haa ñande 10. Hiɗen anndi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe yamiri en waɗugol moƴƴereeji kadi ɗuɗɗina e ɗen balɗe ɗon kadi moƴƴa. Hoorugol, waɗugol azkar, janngol Qur'an, jantagol innde Allah, sifa ɗin piiji fof. O inni, "Wash-shafi'i," e mi woondiri, ko ɗum woni ɗimmutungal, "wal watiri," e fuujungel. Jooni sen inni ɗo, ko honɗum woni witiri? En anndi witiri ko jeenay. Sa inni tati, jowi, jeɗɗi, jeenay. Jooni noon ɗimmutungel ngel, ko ɗum woni ko 10, ñande julde won 10. Jooni sa wi'i ɗiɗi, a wi'i nayi, a wi'i jeego, a wi'i jeetati. Haray ko ɗum ɗon woni ɗimmutungel ngel. Fii no faamiren. So tawi noon mi falji, haray miɗo tori faljiteede. O inni, "Wal layli," e mi woondiri jemma on, "iza yasri," si o hattini niɓɓintingol, ko ɗon si jemma on suddini, o niɓɓiti. O inni, "Hal fi zalika," yarlino e ko ko mi woondiri dow ɗo. "Qasamun," woondooje, "lizil hijri," wonande on joomiraaɗo hakkil. Ene o marɗo hakkil, hino wattana hila e kon ko mi woni woondirde, e kon ko mi woni moy rentinde. O inni, "Alam tara kayfa," ene bela jo a tinaali. "Faala rabbuka," ko honno joomi ma huwirno, "bi aadin," ngol ɗo gorol aadinkooɓe. Irama, ngol ɗo gorol, ko soro maɓɓe wi'ete Irama, ko ɓen ɗon ɓe innitira ka simoore ɗo. Irama ko soro maɓɓe wi'ete non. O woni Irama zatil imaadi, joomiranooɓe doose. Ɓe ɓe Allahu tagi ɗo, anndi e ɗemngal men Pular, si tawi doole ko gooto. Si woni ɓe buy e wiyata marɓe dooleeji, ko wi'eten ko marɓe doose. Ko doose haray artirten ɗo, na doole. O inni, "Allati," ɓen, "lam yukhlaq," tagitaaka, "misluha," sifa maɓɓe, "fil biladi," ka hoore leydi ɗo. Ɓe Allahu on tagii ɓe. O itti ɓen ɗon feƴƴi. O tagitaali sifa maɓɓe margol doole. En aray jooni yi'ugol ko honɗum e doole ɓen ɓe marno. "Wa Samuuda," e ngol ɗo gorol, "allazina," ɓen, "jaabu sokhra," lesaynooɓe pete, "bil waadi," ka aynde. Ɓee ɗo, si ɓe arino ɓe tawi fello hingo dari, ko ton ɓe ngon fello ɓe lesayno. Kamɓe ko ton ɓe hoɗayno, ɓe waɗa samburji, ɓe waɗa salonji, ɓe waɗa makitiiji maɓɓe, ɓe yeeya. Ko ɓuri kon ɗo, wano sa yehi ka leyɗe Arabuuje, Arabu ɓen, ko ɓuri kon a yi'a e pete no lesa, yi'a, a yi'a tun annda har yimɓe no hoɗayno e ɗen pete. Kamɓe ko ɗum ɗon ɓe lesayno. Jooni noon arɗo tawi fello no dari, ɓen ɓe lesa ɗum ɗon haa ɓe heɓa faandu, ɓe heɓa tun cuuɗi, ɓe waɗa marseeji maɓɓe ɗin. Wallahi ɓen ɗon lanndoytanooke si ɓe mari doole. Kono ɓay tun ɓe yeddi Allahu on, ɓe ni wo alaa marɗo doole ɓuri ɓe. Allahu on halki fii maɓɓe, itti ɓe ɗon. Ko ɗum o holli en ɗo wo tagitaali ɓay ɓen ɗon ɓe yawti sifa maɓɓe margol doole. Awa. Wo wa Fir'auna e Fir'auna zil awtaade joomiraaɗo pempe. Ko Fir'auna atti sincugol ka hoore leydi ɗo pempe, no wayi wa pempe ko ko fempete fii ko nayi ɗin ɓorne. Fii wota ɗi yow. Fir'auna si tawno yimɓe ɓe makko ɓen yeddii mo, ɓe jaɓaali mo. E ko ɗum woni rewgol, ko ɗen pempe o ɓornaynooɓe. Wo allazina, ɓen non taxaw bewnooɓe fil biladi ka hoore leydi ɗo, fa aksaru, ɓe ɗuɗɗini fiha ka hoore leydi ɗo, alfasada, bonnereeji. Ɓe wanno façon bonnereeji ɗin fop. Wo fa sabba, juuri, alayhim, e dow maɓɓe, rabbuka, joomi ma, sawta azabe, nooneeji lette. Façonji, façonji lette Allahu on yuppi e maɓɓe. Hiɗen andi Fir'auna ko ndiyan yoolira, kanko e yimɓe makko ɓen. Hoɓɓe ko hendu, hoɓɓe ko haacaango, hoɓɓe ko ndiyan e hendu. Ɗum ɗon fop Allahu on lettiriiɓe. Ɗum so inni ɗo ko façonji busu, nooneeji, nooneeji lette, o lettiriiɓe. Wo inna rabbaka, pellet no joomi ma, la bil mirsadi, mo ka tomborɗe. No ewa si tawi a yehi ka laawol ɗo, a yi rompoyen ngal yaaruɗa wo, a taway mo ɗon, ko ɗum woni mo habbi ma. Ko neeɓuɗa takkagol, suuɗo molto, ande o yewtino en ka suratulji dow ga, o inni wo neɗɗanki hunkun hino dogude mayde nden, kono kon ko wonɗa e dogude ɗon, a hawray e muɗum, sabu naka ko yawɗa ɗon, ko ɗon nde tawata ma, ko ɗon arata tawande. Ko ɗum woni kadi Allahu on inni, himo habbi on ka rompoyen, himo habbi en ɗon ka tomborɗe. Ko ɗum woni ka rompoyen, himo habbi ma. Ko doguɗa taragol rompoyen on ɗon, ko ɗon tu woni laawol ngol. Dambugal ngal ƴettuɗa wo a tawoyay joomi ma. Wakkiloɗa non, wakkiloɗen, hara en tawroyay mo. Hino moƴƴiri non, o wallito en. Awa, o inni, fa ammal insanu, amma neɗɗanke on non, iza mabtalahu, si woni jarribike mo rabbuhu, joomi makko, fa akramahu, ma o neminimo, ko ɗum woni o moƴƴike e makko, wa na'amahu, ma o neminimo, ko ɗum woni. O inni, fa ammal insanu, e si tawi non neɗɗanke on, iza mabtalahu, si jarribike mo rabbuhu, joomi makko, fa akramahu, o teddinimo, wa na'amahu, e o moƴƴike e makko, fa yaqulu, kanko neɗɗanke on, himo fawi wi'ude, rabbi, joomi, akramani, o teddinilam. Ko ɗon si Allahu on okkimo jawdi, on Allahu on teddinimo. Harale jawdi, wona teddungal. Ko jarrabuye. No wona non jarrabuye moƴƴo, no wona jarrabuye bonɗo. Awa, o inni non, wa amma, e si tawi non, iza mabtalahu, ko ɗum woni jarribike mo joomi makko. Fuɗɗito parti ɗo. O wa amma, e si tawi non, iza mabtalahu, ko ɗum woni si joomi makko jarribike mo, fa qadara, o faaɗinanimo, o faaɗini ko ɗum woni alayhi, e dow makko, rizquhu, arsike makko on, kanko neɗɗanke hunkun, fa yaqulu, mo fawi wi'ude, ma o wi'a, rabbi, joomi, ahanani, a hoynila. Ko ɗon si Allahu on okkali mo jawdi ndin, on Allahu mo jonnama jawdi, haroy o jarribama, taw so o waɗay ko joomi makko yamiri mo kon. Angal wona basal. Haray en daroto ɗo, alimu indallahi tawfiq. Haray hiɗen heddori ɗo ɗi jeetati kadi fensiteteɗi bi isnillahi ta'ala. Haray no wonɗen ƴawrude noon suratulji juutuɗi ɗin, tawata ko page fof en waɗay finandeji ɗiɗi. Inchallah, yo Allah on newinan en jolde men nden, waɗana en barki e ko wonɗen e ɗaɓɓude kon fop, o arsika en faamugol ka diina, tawa ko no yiɗiri o yarlori non, no yiɗiri o welira non. O waɗa en yimɓe moƴƴuɓe, o arsika en tawa kala ko waɗeten ko fi lillah wonɗen e waɗirde. Yo Allah on wurnan en ɓiɓɓe meɗen ɓen, enen e musidɓe julɓe ɓen fop, waɗa barke e maɓɓe. Yo Allah on dandu en wirtere aduna e lahara. Yo Allah on yiɗin en kala ko o yiɗi, o añina en kala ko o añi. Yo Allah on okku en jawdi laaɓuɗi, dagiiɗi, tawata ko ndin jawdi na bewinayndi en. O arsika en e ndin jawdi kadi waɗugol ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala on ko wela ko. Aray, alimu indallahi tawfiq. Tawi faljore heɓike muɗum, ko immorta min e sheytan. Si nafoore heɓike muɗum, ko Allahu azza wa jal woni ko moƴƴi e meɗen. Haray miɗo tori faljitede, ko mi wonɗo e eccitade, jangana kon.